Ɗum woni salndu nde nganndanɗaa kañum woni ñaawirdu. Hay salndu heen gooto yowitaaki hay gooto, kanji kadi liggotoo ko bannge majji. Heen salndu kadi ene jogii ndimaagu muɗum no liggortoo. Ngam waawde aynude ɗum ɗoon fof, to salndu tagnirtoo hooreejo leydi ndi, no hooreejo leydi kala, no laamɗo leydi kala, ene jogii watulaaɓe diisnateeɓe. Ɓeen diisnateeɓe noon, ɓeen mbaɗi e Farayse mbiyeten conseil. Conseil du Sénégal iɗi keewi. Iɗi mbaawi haalde heen tan Conseil économique et social et environnemental, woni CESE. Nduun suudu diisnordu, ko ndu suudu ndu nganndanɗaa, kañum wallitta hooreejo leydi ndi e leydi ndi e kala fannu mo ngannduɗaa ina ɗofti taariindi kala kina yowiti e puɗi, e leɗɗe, e ngonka yimɓe, e peewal mumen, e koɗorɗe mumen. Kala nduun suudu wasiido walla wallata hooreejo leydi ndi e yiitude fannuuji muɗum. Kono kadi renndo ngo no wuurdi e ngonka muɗum, e caɗeele muɗum, e ɓure muɗum. Kono kadi, kono noon ne kadi suudu ndu ɗon haalata ko to bannge faggudu.